Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde sukaaɓe heblo Afrique. Weltaare Ayawo TV. Takkusaan yoni haa toon to Kayhayɗi, galle Ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba, to Moderne Kayhayɗi, haa to galle makko Samassa to Clinica. Ko on takkusaan yoni haa to Likseyba Gorgol, galle Ghali Abouba. Ko on takkusaan yoni haa to Ndulmaaji, galle Sarr Abdoulaye Sarr. Ene jeyaa e ngardiindi kabaruuji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie. Kono leydi hono Mauritanie ƴami hono pellital ngam waawde kay waɗde coopération ko faati kadi e geɗe ndiyam wonande Nations Unies e hitaande 2026. Jaagorgal geɗe caggal hono leydi, Mohamed Salem hono Merzoug, o waawi yiyondirde nanndo makko mo leydi hono Russe, toon to Caire, e wonande taw kadi ko édition bato hono leydi ɗiɗaɓo ko faati conférence hono ministériel e Afrique e Russie. Min njaha toon to leydi hono Mali, Côte d'Ivoire, Togo, Bénin, Soudan, Madagascar, RDC Congo, Égypte, Njolam, min jabeeri, min njaha to leyɗe dennduɗe Amérique, Colombie, Ukraine, Gaza, hara goɗɗe jooni jooni min njaaño e kabrindi. Salaade aadi ɓuri fettude aadi. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, wi ko fettata aadi mo aadondire jaaynde weltaare ɓiɓɓe fulɓe, an diine maaɗa Weltaare TV. Ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe, ko safriyanke safruuji fina, ganndo binndi laaɓaaɗo leɗɗe, jaadiiɗo balawale danwal kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiiji keewɗi ɗi njiidaa ciirol. Omo safra wonduɓe e kista, fibrom, ndogam sitta, rewɓe ronkuɓe sowaade, rewɓe dartoraaɓe, sattoraaɓe dewle kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne yaarani ɓeen wonduɓe e koyɗe muusooje, keeceeje muusooje, ɓalli ɓuutooji, ɓalli ƴakkooji e ɓalli ɓuutooji kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne yaarani ɓeen ustoraaɓe ngoraago, yaawɓe yiytaade koye men, ustora jippiiɓe e leece kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne yaarani on gonduɗo e prostate, hay sino prostate maa ko ɓunno, alaa ko heddii so wonaa opération, jokkondiri jooni jooni, mbiya alhamdulillah. Ceerno Amadou Tijani Diallo, denndaangal rafi mbaawɗaa wondude, so eɗon maltana ko balɗe tati, mbiya alhamdulillah. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, e nder wittooji makko mo yiiti leɗɗe ko faati e estomac. So on njokkondiri nder balɗe tati, mbaɗta ñaamde, mbaɗta yarde kala ko kaajeɗaa. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, yaarani ɓeen ɗaɓɓooɓe kayitaaji, ƴeewɓe visaaji, ƴeewɓe embauche kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo anndini denndaangal kilineeɓe mum e oɗo sahaa mo tawee to leydi France, so a yiɗi jokkondirde e makko, mbaɗta ko 00336 04 04 66 27. Ceerno Amadou Tijani Diallo, base makko ne tawee to Nouakchott, en tawi ɗon miñiiko ne wiyee Ceerno Abdoulaye. So a yiɗi jokkondirde e mum, mbaɗta ko 46 94 21 91. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, base makko ne tawee to Dakar, en tawi ɗon miñiiko, mbaɗta ko 77 714 94 15. Gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, base makko ne tawee to Rosso Mauritanie haa to Dagana kala. Ene tawi ɗon ɓii neene makko Ceerno Amadou Dia, gorko mo Leeraaɓe. Gorko mo Leeraaɓe, numéro mbaɗta ko 77 537 79 28. Ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu, ko malaaɗo wune, ko newiiɗo sanne, mbaɗden danndo faade makko. Aan neɗɗo jambittoowo, ɓanndu muusooru, ɓanndu wulooru, ɓanndu jaaɗooru, neɗɗo toƴiiɗo, mo ƴiiƴam dogata e ɓanndu mum, jogiiɗo AVC, jogii cardiaque, jokkondire Gorel Tee jooni jooni, mbiya alhamdulillah. Gorel Tee ko haako moƴƴo, iwruko to Corée du Nord, ari ko wallude e safrude haa moni kala yiito heen hoore muɗum. Aan neɗɗo toƴiiɗo, yahata juma, yahata jama, ɓanndu muusooru, koyɗe muusooje, keeceeje muusooje, jogiiɗo AVC, jogii cardiaque, yoga e ñabbuuji goɗɗi kala, so a jokkondire Gorel Tee jooni jooni, njiitoɗaa heen hoore maaɗa. Gorel Tee ko haako moƴƴo, iwruko to Corée du Nord, alaa rewam, alaa effet, a ittat ko njamireɗaa, mbaɗa heen, aɗa yara, aɗa yiito cellal ɓanndu maaɗa. So a yiɗi jokkondirde e Gorel Tee, njahata ko to site maɓɓe internet, mbaɗa www www.gorelte.com, ma janngan hoore maɗa kala ko Gorel Thé safrata kala. So tawi ko tonngooɗe Gorel Thé njiɗɗa heɓde, ngonɗa ko to leydi Mali, Bamako, jokkondirta koye Amadou Tidiane Keneme, o tawete ko to Badala Bogo. Mbatta ko 0022378110939. Walla so tawi ngonɗa ko to Nioro du Sahel, jokkondirta koye Daouda Sare. Mbatta ko 0022372681154. So tawi ngonɗa ko to Dakar, to an jokkondirta koye Baba Seck. Mbatta ko 77-882-71-02. So tawi noon ngonɗa ko to Zambi, jokkondirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya. Mbatta ko 00260-07-62-00-93-83. So tawi ngonɗa ko to leydi France, jokkondirta koye Haruna Ngayda. Mbatta ko 06-50-99-64-43. So tawi ko to États-Unis de Amérique ngonɗa, jokkondirta koye Abou Sow, Kawral Fouta Business, +1-34-77-01-56-77. Musidɓe tedduɓe, Gorel Thé ko safara ɓolo tan woni e muɗum. Hettude kabaruuji mon e ɗemngal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hettiyankoɓe Weltare Ayawo TV, ko joni min ngari addana mon kumpital mon e ɗemngal Pulaar e ñalawma hannde o dow hoore biir 20 golle wuro Bowte 2025. So tawi ko to nate ɓosoje to ko Saydou Abou Ba, so tawi ko ɗo e haalirde ko Alassane Oumar Mocci gorko mo Sandogo, no mbiɗen e ngardidi kono kabaruji men wonande kay ɗo e nder leydi kono Mauritanie. Ene wayno leydi kono Mauritanie wawi kono teŋtinde, ene wayno taw kadi ko pellital mum wawde koye jokkodirde, ko fatte kadi e Convention Nations Unies, taw kadi koye conférence mabɓe Nations Unies, ɗum ne ko fatte kono e diƴƴe ɗon e hirande 2026, wonande hono leydi hono Mauritanie noon, wawi kadi wiide wonde pellital mum e oɗo convention wonande kay ha wawa kay wadde kono, taw kadi ko rende wonande kono diƴƴe ɗe, wonande kadi taw ko beeli wonande, taw kadi ko koftudindi, ko fatte kono ndiyam. Ɗum noon, koye nder kay oɗo convention mo leyɗele mo Nations Unies, ko on tigi ɓe mbawi wiide wonde aɓe jogui hono pellital e wawde hono tawtude ɓe e wawde hono liggodirde, ngam kay kamɓene ɓe mbawa ken dañde taw ko fartaŋŋe, ɓurɗo mawɗude no fewi. Ɗo ko jagorgal ko fatte kono leydi kono Mauritanie, ko fatte kono gueɗe caggal leydi hani, e taw kadi ko coopération ko fatte kono Afrique wonande kay Mauritanie naɓe wonɓe kono caggal leydi. E ɗum noon Mohamed Salem Wul Merzouk, kanko noon o fottitinen ñande aljuma ɓennuɗo o toon to Caire, wonande kay nando makko jagorgal leydi kono Russe, ko fatte kono gueɗe caggal kono leydi woni Sergei, taw kadi Lavrov. Ɗum noon ɓe mbawi kadi koye e nder mbadi oɗo deuxième édition mbaɗo toon ko fatte kono conférence ministérielle taw ko Afrique Russie. E nder ndiɗon mbadi kono batu ngu wonande kay ɗen jagorɗe ɗiɗi ɓe mbawi kono yewtude hen ko moƴƴidirta wonande kay taw kadi ko jokkodiral moƴƴal e kadi ko wawde kadi, tengtinde e ɓeydude, jokkodiral coopération wonande leyɗele ɗiɗɗe. Ɓe mbawi kadi kono sifodirde nanodire ko fati wonde e ngal ɗon banggue wonande kay nafoore leyɗele kono ɗiɗi ɗeyete. Ɗo ene wayno ko bureau taw ko Fonds Monétaire International woni FMI, kadi ɗo e nder laamorgo leydi kono Mauritanie juɓɓini taw ko ñalawma ko wawde kay hollinde wonde oɗon rapport taw kadi ko fati kadi, wonde gueɗe faggudu e nder, taw ko région Moyen Orient, Afrique banggue, taw kadi ko rewo hani e Afrique subsaharienne. Ɗum noon wonno ko ñande alkamisa ɓennuɗo o, e taw kadi koye wallodirde taw kadi koye Banque Centrale mo leydi kono Mauritanie woni BCM, e kadi, jagorgal ko fati kono faggudu hani e ƴellurgol. Ɗum noon, jagorgal Abdoulaye Souleymane Cheikh, wonde kadi o gouverneur taw ko Banque Centrale, ene wonde kadi e mo, taw kadi ko Mohamed Déby, e wonande kadi e wonde ɓeen tawata ko ɓe martaba towɗo fonctionnaire uji en, ka ɗum noon tawata mbawi won tawtoreede oɗo ñalawma, taw ko bawɗo kadi wattude tawata ko gosodiral haqqiltagal e ko fati kadi e oɗon kadi fannu fati kadi e ɗum noon e faggudu to ɗo e nder leydi Mauritanie, e caggal kay nde gummiɗen leydi hono Mauritanie, paɗen ko leydi hono Sénégal, min kaala kay e jillu gardiɗo hono leydi hono Sénégal, Bassirou Diomaye Faye, caggal kay nde o yahno toon to Casamance, ene wayno dey ko toon paɗen joni. Caggal lebbi jeegom, ka ɗum tourné makko taw ko faggudu, ko wonanta to banggue rewo leydi ndi, kanko gardiɗo hono leydi Sénégal, Bassirou Diomaye Faye, ɗum e oɗo saha, no mbiruɗen ni, o fayi koto Casamance to banggue worgo leydi ndi, wonno ñande aset 20 lewru ɗo bawte 2025, ma won toon ha alkamisa 25 lewru bawte. Ɗum noon e nder nguɗo jillu balɗe joyyi, ɗum noon ma waw kadi wawde kadi hono ɓerde ko fate kay e taw kadi ko avancement liggeyaji kay gontuɗi ko wate kono plan Diomaye, ɗum ko pour fate hono Casamance PDC, wonande kadi juɓɓudi kadi gonti toon ndi e oɗo taw ko gueɗe mbaɗatoɗe ma won 53 milliards kalis franc CFA, ma won kadi taw ko 81 million kalis euro, wonande kadi tourné makko mo wattono ko fate kadi e batte faggudu, kadi fay koye kadi koye e fannu goɗɗo, ko pour fate kadi ko taw kadi ko fate kadi e gila kay tension ngaji makko hakkude makko kadi e gardiɗo jakorɗe Ousmane Sonko, ɗum ɗo kadi o wawi kadi kono yillade taw kadi ko diwan Ousmane Sonko en, e ngam kay wawde kadi e ƴewde tan toon no ɗum sifori e won e ɗen taw kadi kono gueɗe. Hande ko toon to Casamance to ene wayno tawi kanko jillu makko toon o wawi kay e kanko gardiɗo hol leydi ndi o toon to Ziguinchor, o wawi kadi yaade toon ƴewde kono chantier ji ko fati kono aéroport o to Ziguinchor, wonande kadi kono tawde kanko gardiɗo hol leydi ndi o wawi kadi wadde toon tawde ko jillu toon to galle, taw kadi ko yummum on gardiɗo hono jagorɗe leydi hono Sénégal, hono Ousmane Sonko, o wawi kono yaade toon, ɓe mbawi ko toon yiide toon yummum Ousmane Sonko biyeteɗo hono Mame Khady Ngom, ɓe mbawi kadi taw kadi ko yewtide toon e ñagodirde kono duwaw, ɗum noon e deƴal kadi wawata kono artude kadi e leydi hono Sénégal. Hande ko toon to e jillu makko ngu 13 milliards kalis franc CFA, ɗum noon koko rendina ko fate kadi mate kadi aéroport o ma waw hono gasde, taw ko enveloppe o so rendi ko no mbiɗon ni ko 13 kono milliard franc CFA, ko rendina e wawde gasnude kadi liggeyaji taw kadi ko aéroport ko toon to Ziguinchor, wonande kadi mate kay ma gas ɗo e taw kadi ko ma irɗe lewru avril 2026, ko ɗum woni koɓe jiiɗi ko fandare nde, ɗum noon haali ɗum ko ñande aset 20 lewru taw kadi ko bawte 2025, kanko gardiɗo hol leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye. O wi kadi wonko ɓeydani taw kadi ko milliard uji hono 7 franc CFA, ɗum noon ko wawde kadi addude ballal, wonande to wàllu finance, taw kadi ko on taw ko LFR wonande 2025, won ɗum fof ko yidde mate kay ma waw kadi oɗo aéroport gueɗe mum gasne ko ɓuuri yawde e yajade, ko ɗum woni ko yiyande makko e oɗo kadi, taw kadi ko wawde kadi yillade e wonɗin kadi nokkuji e wawde kadi wiide wonde alay saago ɗum tuppite no ɗum no hannirta ni wonande APS, wonande taw kadi ko agence presse leydi kono Sénégal. Ɗo ene wadde ko neɗɗo goto wawi kono jaggede caggal kay nde funti kadi ɗum kadi oɗo debbajo haw kadi nawi koppereji mum fadde 144, taw ko million kalis franc CFA. Ɗum noon ene wayno tawi oɗo ko plateforme taw ko de lutte contre la cybercriminalité woni PLCC. Ɗum ɗo wawi kono jaggude oɗo taw ko neɗɗo mbaɗannoɗo taw kadi ko funtannoɗo oɗo suka debbo. Ɗum noon mbiɗen ni ma won 15 511 kalis euro, ma won ko 144 million kalis franc CFA. Ɗum noon koye e nder réseaux sociaux ji ɓe kaldanno gila noon ɓe kaldanno seeɗa seeɗa ha wontino annama cehilagal ni. Ɗum ɗon noon o wawi kadi hoto nadde makko kanko no wiyata ko LM o, kanko puntannoɗo o funtannono ko on biyeteɗo IFR, ɗum noon taw kadi ko e teska on kadi biyeteɗo IFR wona e nder leydi ndi woni ko caggal kono leydi. Ɗum ɗon fof noon caggal kay nde ɓe jewtunode ha ɗo wontino annama cehilagal ni. Ɗum noon ko ɗon tigi o rewi e mum, o rewi e mum ha o wawi kay kono nawde ɗen e koppareje fodde 144, tawata ko million, ɗum kala kalis franc CFA. Ɗum noon waɗi noon oɗo plateforme, ko fati kadi haɓade, ko fati kadi e ɓeɗon si waɗoɓe won oɗon fannu haɓe mbi teɗɗimo noon e kanko o wawi kono jaggede e oɗo saha. Ɗo de ko suka, tawata ko Sénégal naajo ñande aset 20 lewru bowte 2025, tawata toon to Ajaccio, ɗum noon wonan ko taw commune to leydi hono France, toon to Corse. Ɗum noon ko kanko dey ene wayno saha nga kay, taw kadi ko midi et demi, taw kadi ko oɗo kadi taw kadi Sénégal naajo biyeteɗo Mohamed hono Gueye Diaté, duuɓi 26, wasi fittade mum, taw kadi ko police wawi kadi hono felludemo. Ɗum noon eɓe mbi wonde kanko ne e wonande kay taw kadi ko mais kadi ko caktirɗe leydi, taw ko France ɗo ɓe mbi de oɗo kadi gorko kadi pellaɗo, kanko noon, omo joguino tan taw kadi ko arme blanche. Ɗum noon ko yinno wonde kadi amo menacira wonde kadi ɓeɗo taw ko ordre, taw ko force de l'ordre en. Ɗum noon ko oɗo saha noon ene wayno ko ɗen de ɓe mbawi kadi kono felludemo, ɗum noon, ɓe mbawi kadi yoɓade hono fittandu makko. Caggal keeri leydi Sénégal, jaɓanten ko toon to leydi hono Mali. To leydi Mali, faggudu leydi hono Mali oɗo saha de ene, kañum de ene kulɓini no fewi, ko noon ene wawi hono ƴettire, ɗum faggudu ɗo e 2026 hirande kono aronde. Ɗum fof e wade noon, wonde kono Fonds monétaire international woni FMI ma wa hono yurnitade golle ɗe, wawa kadi hono wallude ɓe e wonno ɗen gueɗe, hayso tawi ni, taw kadi faggudu mabɓe wonno yaari, taw kadi kono ene waɗa menacé no fewi, wonande kadi taw kadi ko ɓen JNIM, wa taw ko jokkodirɓe e Al Qaida mbawi kadi wadde toon wonɗen gueɗe, ko fati noon hay carburant e wasa ɗum nadde toon. Ɗum fof e wadde noon FMI kam ene yakori wadde kadi ɓeydude wonɗen gueɗe hono pimmumen ma fodde 5,5 e nder temedere, wonande kay hirande aronde 2026. Ɗum noon ma waw kono ɓeydude no fewi, e waw kadi wallude ɓe, e wawde kadi, taw kadi ko wurnude ko fati kon secteur mabɓe, taw ko ogirɗe mabɓe ani, e wawde kadi won ittude taw ko kanŋe mabɓe, e ɗum ma waw kadi wallude ɓe e oɗon fannu. Hande ko toon to leydi, hono Mali, e kamɓe noon leydi Mali toon, wawi hono uddidde ñande aset 20 lewru bowte 2025, wonande hono, taw kadi ko sommet mabɓe batto ɗiɗaɓo ko fati hono confédération won leyɗele tati Sahel ɗe, taw kadi ko ɓen ko Mali, Niger, Burkina Faso. Ɗum noon ko ɗum tigi mbawi waɗde ɗum, ɗum ɓen ardiɓe ɗen leyɗele kono tati, mbawi ma mbaw rendu toon e nder laamol ko leydi Mali. Ɗum wonata ko ñande altine e talata garoɗo o. Ɗum noon ko adi ɗum noon ene mbayno, ɓe puɗɗima noon, wadde ko taw ko session taw ko confédéral wonande conseil mabɓe kono jagorɗe ko fate kono confédération o e nder ndiɗon mbaali, ɗum noon wonde gueɗe kewɗe, hay so tawi, jihadiste uji ɗi ene mbawi mo mbaɗa ɓe kono pression no fewi, tension ngaji kene nan toon, toon to sous région to, kono ɗum fof e wade noon ma mbaw kadi kono, ƴeewde wonɗen gueɗe, noɓe mbawi kay, yaltirde e oɗo fatara, taw kadi ko musɗo no fewi. To Côte d'Ivoire, toon de ene waɗi Côte d'Ivoire, ene waɗi ɓe ngoni koye campagne maɓɓe, faade kay e élection ngaji maɓɓe, suɓade sarɗiyankoɓe maɓɓe. Ɗum noon kay, wawi kadi ɓe mbawi fuɗɗade kay, ɗum noon, taw kadi ko, hono gila kadi ñande aljuma 19 lewru bowte 2025 e nder, taw kadi ko yontere wonande kadi taw ko Ivoirien ji ɗi, ma mbaw kadi o nodde toon e wawde kadi suɓade e won e ɓen fodde, ɗum noon 255 sarɗiyanke e nder ɗo, oɗon kadi ndiɗon mbaɗi wono PDCI RDA, e taw ko woni ko landa, ɓurka mawɗo no fewi, ma waw kadi kono, kañumne présentude fodde 160 e yimɓe taro, taw ko candidat ji e mbawa kadi kono ƴewde ko wawde kadi e ƴettude taw ko électeur uji mbawa kadi taw ko construire e wawde kadi taw kadi ko wono siège uji mumen ɓe joguino e wonande kadi taw ɓe kuccude ko RHDP, wonande kadi taw ko gardiɗo hono leydi ndi Alassane Dramane Ouattara. E nder ndi ɗon mbaɗi, e mbi wonde kon ɗum noon fo toon to Abidjan, e nder commune de Marcory, e nder meeting ngaji sarɗiyankoɓe, e taw kadi ko on, jaltu ko mbiyeteno, Abbi Akrobou, Raoul Modeste, wonde kadi waɗi hen wonɗen gueɗe toon to Abidjan. Ɗum noon ene wayno koye pellital mawngal ɓe ngoni, ngam kay wawde kadi wiide kay ene suuɓo won e ɗeɗo taw kadi ko sarɗiyankoɓe toon to Togo. Togo de ene wayno de kamɓe de ene wayno taw ko ɗum ɗo biyeteɗo hono dynamique ko fati kono majorité taw ko peuple woni DMP. Ɓe mbawi kadi wiide wonde kadi jofade taw ko autorité ji ɗi e ɗum wi ko e nder bayyinago taw ko ñande alkamisa 18 lewru bowte 2025 wonde kay moɓodiral ko fati kadi lulno ngo e wawi kadi kono ñingde no fewi e taw kadi ko coup d'état binoɗo kadi ene wawi kono waɗe toon o ñande 7 lewru bowte toon to Benin e ɗum ko voisin ene wonde ko toon e wonde kadi ɓe namdima kadi yo ɗum kadi leerne no fewi no fewi wonande kadi taw kadi ko autorité ji ɗi. Ɗum noon caggal kay nde kadi ɗum waasi laatade kono wonde oɗo tawde ko gardiɗo kadi tumaɗo o ngoɗo follo taw ko lieutenant colonel Pascal Tigri e ɗum noon e mbi wonde kadi ene wayno e wiya wonde kay o suuɗi ko toon to Togo. Ɗum ɗon mbi aɓe namdi hen e taw kadi ko nder taw kadi ko yimɓe Togo e nde mbaɗata hen kadi wittu no fewi kadi ƴeewa kadi ko wiyete ko mate ene woodi walla wodani alay saago kadi ɗum feññine ko ɗum ɓuuri yawde e yaccade e mate kadi ene labtana yimɓe ɓe mate ko toon woni walla ala. To Benin ene wayno de to Benin ene wayno taw kadi ko fatti kadi e ko mbiyata wonde instauration ko fatti kadi taw kadi ko deeƴal kadi taw kadi ko politique e nder nouvelle constitution maɓɓe e ɗum ɗon ko wotama ñande 14 taw ko wotano ko 14 lewru novembre 2025 wawi kadi wonde ɓe wadde kadi ɓenninede e nande e alarba 17 taw ko décembre wawi kadi won wiyede kadi alay saago ɗum kadi ƴeewe waɗe kadi wonɗen namde ha taw kadi woni waɗi kadi kulhuli no fewi e ɗum ɗo kay so tawi wiyama kadi e wonde kono lulndo ngo e ha ni kadi ɗo ne kadi e gueɗe taw kadi ko goɗɗe e taw kadi bawɗo kadi e wadde kadi ko fati kadi e nder rendo ngo ɗum ɗo foof kadi hunde ko ganduɗa taw kadi ko wona ko jaadi e ɗum wayno taw kadi ko jabtima ɗum taw kadi ko président taw ko Patrice Ono Talon. Ɗum noon ene wayno hono ko fati hono parti lulndo force taw kadi ko kuris kamɓe de ɓe to Benin to e taw ko Benin taw ko émergent woni FCBE ɓe mbi kamɓe ne e ɓe mbawi kadi kono taw kadi ko caggal kay nde ɓen kadi mbaɗi kadi mbawi kadi ko haalde e ɗeɗon gueɗe ene wayno haqqillaji mabɓe puɗɗima hono deji no fewi wonande kadi les démocrates e mbi wonde ko démocratie e ɗum noon fotani kadi waɗede kadi hay pause goto ɗum namdaki yo waɗe e pause ɗum noon ko ɗum woni e ko laati toon to Benin. Ha hande ko toon to Benin ene wayno de ko oɗo lundiyanke e to leydi ono Benin e ene wayno kanko dey ko kadi ko meno wonde kono jagorgal ko fati kono délégué ko fati kono défense taw ko Kadida Azanayi wawi kadi waɗede kañumne jaggede waɗama taw kadi ko détention provisoire e nder jamma aljuma jofi satare 20 lewru ndu goɗɗo ndu wonande kay tawata ko conseil mabɓe e ɓe mbi wonde kay ɗum ɗo de ko complot ko fati noon e oɗo taw autorité mo état o e ɗum kay wawi kadi wadde kadi won ɗen gueɗe taw kadi ko fati kadi e wiide wonde kadi aɓe mbawa kadi wadde taw ko joofo taw ko directement wonande kono rébellion nde o jaggano ñande aljuma 12 e lewru taw kadi ko bawte 2020 e nder mbaadi kay fati kadi taw kadi ko loyondo e nder taw kadi ko coup d'état mbino kadi ene waɗe toon o ha wawi kadi kono wasi rewde wona lawol wonno ko ñande 7 lewru bawte 2025 ɗum noon woni lawol hono garanol taw kadi ko hono personnalité politique taw kadi e waɗe kadi taw ko mandat de dépôt e nder oɗo taw kadi ko dossier ene wayno dey hono yankoɓe joyo ɗum noon kadi ɓen mbawi kono ko sokede ene wayno dey ɓe ko tuuma ko wiide kay wonde aɓe mbaɗa kadi ono oɗo ngoɗo follo e ɗum noon ngo rewani hono lawol ɗum noon toon to Soudan ene wayno dey Soudan to Soudan banggue worgo hayso tawi toon tawata ko deeƴal ala toon no fewi force taw kadi ko maintien paix des Nations Unies wawi kadi wiide wonde kadi ma waw kono uddude woɗɗinde base uji ɗum noon ene wayno kadi ma waw kadi hono wadde kadi taw kadi ko won ɗen itte won ɗen gueɗe e ɗum noon mbayodiri e gila kay e nder lewru e tawata ko novembre ɓennuɗo o wonande union ɗum ɗo de wayi woni kono batte ɗe e ɗum noon koye fati kay e koye e kadi faggudu taw kono budget o yaaru kono caggal no fewi hayso tawi wonde ko ɗen koko totta ene waɗa oɗo saaha noon tawata ko no e leyɗele hono États-Unis no mbaɗiri ni ɗum ɗo ɓe mbiyata wonde ko ɗum beesi no fewi wonande toon to leydi ene wayno hono tawata ko Soudan hande ko toon to Soudan ene wayno de Toon ne ko gardiiɗo hono jaagorɗo maɓɓe hono Kamil Idrissa waawi hono waɗde kay e diwde yaaɓande toon to New York, leyɗeele dentuɗe Amérique, waawa kadi hono foti toon ene koolaaɗo kuuɓal, taw kadi ko ONU Antonio Guterres e nder kadi waawde kadi ko yewtidde mum, mbaɗa kadi caɗeele ɗe, crise aji gonɗi toon ɗi, haa ni e won ɗen geɗe warngaaji nen ene mbaawa kadi taw kadi ko dartaade kono jayɗe ɗi darto toon no feewi, e wonande e oɗo sahaa, e taw kadi ko, e taw kadi wonande kadi ɓeen yimɓe ɓe no mbartetee toon ni ene heewi doole no feewi. Ko ɗum woni e mbaadi ɗi mata am wallo, am walle e won e nder ndiɗon, taw kadi ko mbaadi kadi haa deƴal waawa artude toon. Toon to ene wayno hono Madagascar to dey ko fati kadi e nouveau régime gonɗo toon o malgache, waawi kono bayyinde, waawi kadi wiide wonde kadi e waawi kono dartinde hono projet taw ko foncier mo île Sakatia ɗon to Nosy Be. Ɗum ne waɗi ko kadi ko caggal kadi nde waɗi tension ngaji taw ko foncière, ɗum noon tawde ko nouveau, tawde ko oɗon nouveau régime o, taw kadi woni ko ƴeewde, taw kadi ko no artiri kono deƴal toon. Ko hay so tawi tawde ko e won e oɗon, taw kadi ko parti mo île o waawi kadi wonde, waawi kadi ƴettude taw kadi waɗde ɗum classé, taw kadi ko réserve woni foncière maɓɓe touristique gila kay e duuɓi 2000. Ɗum noon ɓe mbaawi wonde kadi wiide wonde tottidde oɗo société haa kadi mo anndaaka taw woni Green Madaland, e wonande oɗo projet taw ko hôtelier. E woni ɗum kanko meenooɗo wonde kono tawde ko gardiiɗo holliri ndi, e ɗum waawi wiide kanko woni caggal oɗo société wonande kadi no wiiri wonde kadi no koddiiɓe ɗon, ma mbaaw kadi waɗde kay, e ɗum noon mata ma dartin oɗo projet wonande e nder, taw kadi ko nokkuuji, taw kadi ko niɓɓiɗi no feewi, e wonande kay no ɓe mbiri niyete. To hannde toon to paɗen toon to e RDC Congo, RDC Congo de e nder bannge mum funnaange, taw kadi ko toon to Congo to waɗi kadi yontere, caggal kadi nde wuro, taw kadi ko Uvira, taw ko rebelle en ketti ɗum, M23, ene wayno hono batte ɗe de, taw kadi ɓe mbaawi kono uddude frontière o, taw kadi ko hakkunde maɓɓe e Burundi, e kañum kadi e trafic ko fati kono lac Tanganyika, e ɗum ɓeen kadi mbaawi kono dañde heen geɗal mumen no feewi, kañum wonande commerce aji mbaawi kono kañum eeraade, wonde yo kadi yo ɗum uddire, e ɗum ɗon axe uji ɗiɗi, won kadi to fati kadi e bayyinaango, tawde ko wuro ngo, kadi e waawde kadi e wiide wonde alaa sago wuro ngo kadi wuurtat no feewi, nde tawnoo wonde so tawii waɗaama ni, ene wayno de ɓe ndañata caɗeele no feewi. Toon to ene wayno de ko to Égypte, ene wayno Égypte noon, toon ne ko hakkunde, toon to Russie, waawi kadi wiide wonde ko ñande aset 20 lewru bowte 2025, hono partenaire uji maɓɓe taw ko leyɗeele hono Afrique, wonande kadi taw kadi ko batu, won grande conférence woni taw kadi ko faandande ko waawde kadi e heñoraade won oɗon kadi, taw kadi ko faati kadi e ɓallugol, ko faati kono faggudu kañum e waawde kadi kono yaaccinde, e taw kadi ko jotondiral mumen e Afrique. E hay so tawii ni, taw kadi ko wonande kay ɓeen faandaare, woni ɓeen ko succande, ko waawde joggande Ukraine hono koyngal, e ɗum noon, e taw kadi ko mbaawa kadi kono waawde kadi joñde ko faati kono diplomatie o, e ɗum ko pour laawol hono gadanol, ene wayno de ngal ɗo pottital ma waaw hono yuɓɓineede toon to, taw ko dongre Afrique, hani toon to Égypte. Ɗum woni ko ɓe ngoni e waɗde e oɗo sahaa mo ngonɗen. Toon to Njolam Njaɓeeri, paɗen ko leyɗeele hono dendude Amérique, ene wayno de leyɗeele hono dendude Amérique, kamɓe ne, e toon ɓe mbaawi kadi hono kamɓe ne jaggude, tawde ko laana, tawde ko ɓooyaani ko, taw ko pétrolier, tawde ko e nder, tawde ko maaje, taw ko Venezuela, e ɗum noon ɓe mbaawi kono waawde kadi haalde ɗum ñande aset 20 lewru bowte 2025, wonande kadi ko faati kadi caaktirɗe kadi leyɗeele hono dendude Amérique mbaawi hono ruttaade heen no feewi e caggal kay nde administration oɗo garduɗo leyɗeele dendude Amérique hono Donald Trump nde waawi kadi waɗde pression toon to Caracas, e taw kadi koye e waawde kadi wiide wonde ene waɗa taw kadi ko blocus ko faati ko ɗo pétrolier. Wonande semmbeeji leyɗeele kono denndal Amérique mbaawi kadi wiide wonde jaggi toon e yontere maayde nde, e taw ko pétrolier, taw ko e nder maaje, e taw ko ɗo leydi ndi, taw ko oɗo opération, taw ko baɗɗo kadi dénoncé ko faati kadi wiide wonde piraterie, taw ko to Naval, wonande kay taw ko on gardiɗo hono leydi hono Venezuela, Nicolas Maduro, ko woni e wadde ko, ɗum noon ɓe mbi woni ko pirate woni ɗon. Toon to Colombie, Colombie dey toon ene wayno dey, ko laawol gadanol, woni tribunal, taw kadi ko deeƴal Colombie, taw kadi ko ɓuri anndude hono accord conclu avec la guérilla des FARC, wonno ko 2016, ɓe mbaawi kay, taw kadi ko on, ko ñaawde on menoɗo wonde kadi taw ko haut gradé mo armée, woni kam honinke mo martaba towɗo, e ɗum noon kadi taw kadi ko waawi kadi wiide wonde waɗaama taw kadi ko no wiira waɗa condamné, ko condamné taw kadi ko keewɗo doole no feewi. Ɗum noon e waawde kadi waɗeede taw kadi ko ñaawoore, taw kadi ko spécial, wonande kadi koto deeƴal woni GEP, waawi kono kadi wiide wonde kanko oɗo dey, colonel, taw kadi goɗɗo e foftere mum Publio Herman Nezia, taw kadi ko crime contre l'humanité, wonande kadi taw ko crime aji ɗi wonno ɗon e guerre, taw kono waɗi kadi ma won kadi ko taƴana ko duuɓi 20 e nder hono dumburdu toon to ene wayno dey, to Ukraine, ene wayno dey ko nulaaɗo, ene wayno taw kadi ko Russie, ene wayno dey ko faati kadi ono kadi kaaldigal, ngam wadde kadi taw kadi ko guerre Ukraine o mate ma darto, ɗum noon waawa kadi haaluuji ɗi ma mbaaw kadi ko jokkude, e jokki gila aset 20 lewru bowte 2025 toon to Miami. Ɗum noon ɓe mbaawa kadi waawde ko fottu toon, e taw ko ɓeen, taw ko ñaagotooɓe wonde Ukrainien e Europe ji e Amérique ji, ma mbaaw kadi taw ko masala Moscou noon waawi kono bayyinde, taw ko ma waaw kadi délégation mum ma waaw ar toon. Ɗum noon, so tawii ni ɓe mbaɗaani table ronde, waawde kadi kono waddude hono parti ɗi fof e waawde ko ɗum, kono kam ene ɗamini tan ma délégation mum waaw kadi kono yaade toon ngam waawde kadi kuccondirde e ɓee ɗoon, e waawa kadi kono ƴeewde halno kadi geɗe ɗe, taw kadi ko mbaawata kono arde e gasde, taw kadi ko no feewi, taw haaluuji ɗi nduttantaake. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettotooɓe, taw kadi ko Weltaare Ayawo TV, kumpital men e ɗemngal Pulaar, ko ɗo kaaɗɗen heen to kaɓɓirɗe toowɗe e kake ɗiɗi mbiɗen wonde ko Saydou Abou Ba, taw ɗon ko ɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Mbodj, gorko mo Sandogo, yo jam jogomi jogo mon.